Acitela jambi fiyalla jidiraɓe pandiri kadi en mbuuɗi anni hedditirɓe so ɗum nandi o na haala o jiwo jiwo wonno ko ɗum ɗo halduno ɗen ko ɗum ɗo halduno ɗen mi waɗa joni toy so joni nalan joni mbuuɗi anni ko ɗon joni ande to lan ajaɗu waɗe ɗo mbuuɗi anni piyeɗi ɗo ko newre gittinaa miyiɗa ko haala imon miyiɗa haala imon giddey a joni nelan ɗo mbuuɗi anni jiwo komi inni koyo mbakkana mbuuɗi anni to newre an ɗo par ce que mi namta yo mi suɓa komi haala ɗon on nu on yeggitino fendo yono ɗon lantaw ɗon ko wolduɗon ko a jonnere mbuuɗi anni mbiya nandaki on ene handi ga bandigine yaga wanani waɗoka ɓaye mo yimma nande ka seka pi kono waɗi programme mogo mi gayni mi resi ha moɗi oya tigre o yeyi ka wiƴali précisé mo inna bandigine yaga mimi o on wonno ko mi caga bana mi naga tagade ko mini banno ngandi ko bandigine yaga ngal ella ala min ko mi bandigine ono non kon caga caga kadi ono jiwo caga yaga ngal quartier do foppu no joni ton jon telam duuɗi en ni miya fendu tawno ɗo lando ngon innano langon sumati ko caga min simi wolli on caga yaga langa ma simi wolli on bare yaga langa o rewta ko miro so mbakkana lando joni mbuuɗi en ni abula miya ba joni ko du faali habba la dara jami min to himɓe ɓe fof mi wirtan fana pew joni te duuɗen no mi landaki sa landaki lan mi wonala kono no andi nagam faala wolde a wowno joni komi faala ɗum joni joni so ɗattini heddo 150 ɗinno habbata ha yentemi ɗon timmi fewno komi yono mi waɗi programme mon o fuppude wotere jonnala 50 mi heddo kadi mi andi ko dewgal helɗa kono ko na ellano helgol dewgal ɓoɗan e kono yummirare bandiginere cancagare bandiginere nen ka aduna ɗo kan jontete ɗum sonona tampelle erada so ɗon palantomi duuɓi on non mi hettade tan hettade ɗum fiikiɗe leerongo ɗum boobao attine fa on wona leerombo hande kam minata olen a wowla leerombo kanan boobao yo otoji gorisor haran hewtitire on mbiyarsinaɗen sin hewtitidere juɓɓite inde nene baaba min o gandayla min mi yuɓɓinala e famille namɗo mi fottiri mi yummirare bandiginene mi fottiri ni mi yurmirta mi hewti ari jiwo saka pisul araton yenno mi ha gam dalla kono jiwo si anno ko bonda okkade a fijirtala sai mi accimo ko ɓay ko dambu gallan ni kono mi jaabotoma si allahu lanto gen si a fijirila sa a fijirila ko ha hande wuurgoɗa ɗum yo gasi allah de awo ngal Kau. Alai tiki no akiti lawan ko benganda asanki kwa wita bewi no burono tudonga lo ndari dum so nari yer matcha urundi ko kuita tuti de ko anda uti tuti mai alai kutenjunga lemba ngudi ngawi o fala kama o falsa kama o fala kai go ende sudu makra o sinadu o ado wonki makma abda wonki mak harai no o jiki hala fi do o jiki hala fi mo o do wadi misi ali mi yomi suko kaya mu kala ko anda ko anji ma kala ko anda ko andi no baka o yo anda saya tu pergi mana kau tu hari ni. Ayo kata asam. Apa ni? Ini kau ni fusul wala. Hei fus awalnya. Kau no suka nanti fasu. Kau antung kau sudah. Aku deh ala kau ni anda orang nanti. Siapa mi bangsa maju ni? Mi yon tak pun bila. Ayo kau ni wal berhati kemana? Adina tahu tak kuma. Ko ngal menga ko ko ye tadi video wa den mo yo to mo dimi de ala mi yo ta to mo dia mi anda o na no ay ta to mo di big day mi yo o su kan ko no na tin kan des mi anda ni o su kan mi anda ayan kumpat ku
ko ittande may sut kaya go nyama pizza nyama o sawarama nyama o keke benna keke brésil nyama o fanya américain ko suttina ɗum gite mari cakka cakkani kala debbo surtout ɓe ñamu ɗi ñaame ɗe gite makko e cakka cakkana to goɗɗo waɗano seerude surtout goɗɗo a faala en hooli ma en tama moodi ma o yenotama ko ɗum min mi landima moodi en no yonaɗa kono onon tigi ɗon andi honɗo mi yiɗiri moodi mi watamo waɗigol ɗum ɗon joni a yiɗi moodi maɗa jam faade billahi mi jam faade ɗum ɗon ñanda ɗum ɗon a faalani ko fuutima mi kilande ka kono mi adda ande aɗeneneniɓe ko jatade ni hoolaki ɓe wi joni jatigiyagal magal sina ɓe watirde koɓe kamino ɓe haalani on ɗum noon ko min mi ala fadde ɗi joni ɓe fenawni joni fenade waɗi ha abbo fenandi waɗi ha seeɗe on yaltati kama min depuis mi jombaɓe ekkitini biɗi fof kan ɓe wi mo suttiyamo simo suttiyamo si yimi hitande heeɗi wawama ton o waɗa yen huɗum mbaɓɓaro ko jama lottuɗa fiɗ hen huɗum waɗa ɓe wi mo wuurti amgol ñande o ñande acci o hitande si timi o waɗa kurum mbaɓɓa ɗo molanaɗo on kurum mbaɓɓa waɗɗa ɗo mayi min mi nani soko saga min nanana he o baɗirawma ono hokkiti kono henanalla a waɗi no hammi min waɗɗa ko yettiɗa ɗon udima mi wañitema mi yewtima mi wañitema mi ƴeeri hettene fof a jaɓani a jottitenoɓe min dani mi ɓe gani a moɓa e yeeso mi yiyata mi yawmoɓa sino faala yo ñaamu sino faala taw ñaamu mi yewtinoma o yettoma minima je ne peux pas kono faala mi penat kadi ɓe plus iɗa yiɗi o ɓay ko cousine de ma pourquoi maintenant toi anga jombatako mi wawata wondugo e debbo kene toon mi wawata wondude debbo kañum si décidi ko be ko wi'i ko c'est pas parce que l'action là est fait nata wonde ma ko kene to be mayni avant ça har wonni o wondi ko nebi ka est-ce que har ari erreur ma ko sigdi har ari un exemple très frappant sur toi wadali min o wanno haali min sa rondi ni lan deftende min na modi ma wadi jonno simi faani ko idée mo waɗɗa mo non vanjanagol mono attano no anko tungo vanjanagol mo parce que ça alors mon frère occupe-toi tes zones ma femme min taru kan do manque à l'année Nennuma ne vient pas chez moi manque à la respect yalla c'est quoi ton problème alors quoi ton projet là si la yiɗi cousine ma ñeyi jombamo ok andi min kolmi aramtama ta haalno pour foot Abbala min naman ko gol ma de miɗo wiide ko hakkil gorko jogitiɗa a faami kala ɗon nandina hakkil gorko jogitiɗa ya pas de souci min mi watama ñommude mais so tawi ɗum a andi ni a jonniti yoƴƴeta ɓeɗe go watta oɗo min tindinte de wantindintala komi watta alors je ne fais pas d'accord Allah tamen déguerpio Allah naadani intégrant sikkuɗa mon frère naya tampini sa faala komo ƴettu goɗɗo jomnita ndara so goɗɗo jombatama mon frère sa ala ardirde ton ko fi en famude min en famodirta a joni ƴetti goro ka dambuga ala intégrant a yiwata mi wata no botu a yiwata few a yiwata few quoi est cela que de la tout de suite de quelquefois boisement non voilà 12 heures 72 heures mi jonnuma so tawi komi innoma ko a jaɓalo arta ma nattal goroje ɗen ɓiɗɗagira mi hollete min kadi komi jumata hombo sa natti joni goroɓe ɗen goɗɗaɗa jombamo ça veut dire quoi ça ɗumɗo sikkude ko hakkil gorko jogitiɗa ɓayatuma rawre o haalnila minimo fenay fus a wata ƴettude jiwo adda ka danki makko voyage a fusimaka min kadi hande si programme o ari hoorema heɗa ɗumannaɓe non ça veut dire quoi ça mais ala billahi bala mi yaalo ñanoji mi famani ko faalla yimtude on ayuno moƴƴama parce que ɗino mi yi ko wakkilaniɗa ko ɗum kuujinan kanko mi anda ko nangimo o ala woni nande o ala jaɓude kan inano nena ɓe wawjike mo ɓe yewtimo min tigiri mi joƴƴinimo mi yewtimo famille o ala jaɓude o jaɓani bas sina ɗum ala ko waɗanta ɗin ɗon biɗɗi sina ɗum hande ko few a fewlo ko andunon fewjiɗo hani ko debbo ani ɗin dewgal a yi ka dewgal ma tawi tout va bien modi ma mo yiɗuma mo waɗandema kala ko famaɗa
Tidak dong. Kenapa kau ada aja? Ay, ngayon tuh kan nero. Dia memang keluar.